kaalen ɗo haala seeɗa ko faate Ganndal ko wayno Ganndal mbiyen Ganndal mbirniiɗo Ganndal ñengi en fof ko gande mbirniiɗe te ko hunde wonde nde jiyataɗo nema ɗum woni wona hunde yeddotonde e hay annabaɓe ina gandi Ganndal mbirniiɗo no woodi Ganndal mbilewu no woodi e gande kewɗe kamen daɗani e ɗen ɗon gande nangi ɗumen woni nelaɗo sa sallam e hoore muɗum nelaɗo battidiɗo annabaɓe ɓurɗo windere kala annabi nelanoɗo e saaha mo wuuri o kañum ɓuuri nden windere fof nelaɗo sa sallam kañum woni annabi battidiɗo kadi kañum ɓuuri windere nde fof yo sino neɗɗo goɗɗo aranno caggal makko tan annabi wiye wonde on ne so ari kañum wiye kañum ɓuuri windere nde fof donc kanko noon kanko woni wattan annabi kanko ɓuuri windere nde fof e eɗen gandi o nelama e gandal manggal woni nelama e aduna fof nelaɗo e aduna nelaka e gandal manggal annabaɓe hewɓe nelama kono nelatanno ko e leƴƴi muɗumen kanko noon e kafo tan liɗa alamino nela kanko hoore makko omo gonɗini Ganndal mbirnide no woodi Ganndal e mbiloyowu no woodi Ganndal e ɓalayal no woodi kanko hoore makko ɗum nanguimo e kanko nelaɗo sa sallam ɓe liggimomo ɓe nanguimo o watti ruytude e eɗen gandi ruytugol annabi woni hen annabi mbiyeteɗo kalta welata haalta belaɗe pitta noon so ruyti firtude ala ko ronki haalde kono noon Allah na reeni mo o rutita hawa haala gandanɗa hoore ma ina adda caɗele walla yimɓe nanga hen ala yimɓe ne gandi ɗum ɗo ko Ganndal mbilewu nanguimo e o donc firti ko Ganndal e science oɗo mo kalten hannde mo gollirten hannde mo aduna fof gollirta mbo baɗɗo développé ngoɗo aduna e ɓurɗo hen yarude yeeso ɓuuri hulede ɓuuri hersede e ɓuuri wattorede e Ganndal meɗen ɓalayal ngal ɗo mbirnide mbiyeten gande ɗe koɗe gande mawɗe gande baɗɗe fayite ko gande e science mbo andaka woni ko science goɗɗo gande men ɗe koɗe science kono noon ko science mo waɗaka exploré mo andaka kono ɗo yeehi ha envahisseur woni ɓeeɗo arɓe yande lesɗele meɗen e ina jedda pine meɗen aadaji meɗen puyna meɗen ko ɓeeɗo puynani men woni gila to banggue arabeɓe ha to tubakoɓe to wawi ummorade fof e chinois ji holɗuɓe raneɓe ɓe ngari ko bonjour ɓe ngari ko hollude men gande men ɗe ko bolle puyɗe holɗum ɓe kul gande men ɗe ɓe gandi gande ɗe ne mbawi golle sanne no fewi ne mbawi nafde te nafiɓe ne nafaɓe ne kayinde ɓe gari nde leɗɗe maɓɓe fof gaska koɓe joguino e koɓe ganduno fof ɓe naate leyɗele men e laddeji meɗen koɓe gaddorno haydara heddaki eɓe cikkanno ko mbawata wurde ñalawma goto caggal gandal mabɓe gande men ɗe ɗen joguiɓe gande men jogui gurdameje mabɓe jogoniɓe safaruji mabɓe e paliji nangoɗiɗi ɗo ɗi e ganduɗa hoorema e caɗele kala gonɗe hen e tawi ko enen cafrataɓe joni ɓe gandi gande ko moƴƴe guila ceefi meɗen ha e dendagal ñengui meɗen e fofo ko kulɓiniranno ɗen ɓe ko neɗɗo waylotto wonto jullare walla wonto fowru tawa ɗa yiyano ɗum joni ko neɗɗo ene ko nandi hen ɗum ɗon fof nde ɓe kuuli ɗum nde ɓe batti plan goɗɗo wiide men ɗe gande moƴƴani ɓe ndewnoyto diine to ɓe mbi gande ɗe moƴƴani ɓe kaali ɗum haala diine e gande ɗe moƴƴani ɗe karmi tawa noon kala dendagal anduɓe ene gandi ne jogui ɗen gande hay annabaɓe ne joguino gande muɗumen birniɗe ɗe kulɓiniranno lamɓe walla yimɓe waɓɓe yiɓɓe bonnani ɗumen yo donc firti ko kamɓe ɓe mbaɗi élaboré plan ji mabɓe woni tuuba ko woni ɗo arabe fof mbi gande men ɗe moƴƴani ɓe jeddiɗe ɓe puyniɗe ɓe cuuɗiɗe gandal woni ngal moƴƴani tan ko koynowal innama aade ngal rewnata neɗɗo lawol leftowal tawa kañum ala ko nafoore so wona leptude ngal gandal woni ngal moƴƴani hay ngal nene moƴƴi e condition e aduna koko boni ko moƴƴi ko yadata so tawi hunde wiyama no moƴƴi andu ko boni ko woota so boni ko wodata ko moƴƴi ko wata jogade woni donc ɗeɗo gueɗe ɗiɗi jadata way kono gurname mayde e rafi gandanɗa ɓe cellal ni kañumen jadata alay sago jadande aduna wawa wonde aduna donc gandal bonnowal ngal hoore muɗum sa joguima ɗum so tawi neɗɗo leptirima gandanɗa hoorema gandal mum bonnowal ngal aɗa wawi habtorade gandal maɗa bonnowal ngal bonnitana ɗum ala ko boni way kono missile anti missile ni missile ko neɗɗo werloma missile aɗa jogui ko jaɓɓoto missile o jaɓɓoɗa missile o bonna ɗum woni korte e riwtude korte won aɗa wawi dande neɗɗo korte joni taw kanko mo jogui haɗata korte yettademo korte ɗe dutto bona ma jante makko walla so ronki ɗum ɗe bona e voilà donc firti ko ɗum ɗo fof ko gande meɗen gonnoɗo gande baɗɗe fayida te gande moƴƴe ko gande ɗe gandanɗa hoorema ɓe diwtani en kamɓe ɓeeɗo arɓe e meɗen ɓe mbimen gande men moƴƴani kamɓe noon ɓe keeɓi hen hunde ɓe nawiti mabɓe to ɓe gone gollirde ɗum eɓe mbaɗa naftoro ɗum oɗo saaha hande ɗum waɗi ko science mo en jaɓani enen gollirde oɗo science joni korte ene anti korte en fof no woodi yo min wonde fulɓe lagguinanaɓe e nder la diwan labbe mi woni labbe seeɗa lebbi ɗiɗi e mbiɗa ummorino Gambie jaami toon gomi toon kadi lebbi ɗiɗi gartumi on ɗon diwan ni mi yi sukaɓe fulɓe fuuta fijiroɓe kortude neɗɗo joni joni yana e ɓe ittana ɗum joni joni mi yi ɗum ɗon ɗum ko gande woni ɗon ɗum ɗo ko missile anti missile no woodi maɓɓe sa korti jomum nangata ɗum ayi donc firti no jogui anti missile muɗum ewa donc firti ko gande men ko de science mo gandanɗa hoorema eɗen ponno gollirde ɗum sababude faade dendagal wonaɓe large public yaaje heeɓa hen yimɓe fof keeɓa hen yimɓe fof jangga ɗum tawana janggue école aji hono no kamɓe science mabɓe woni ɓe jangguir ɗum école aji neɗɗo fof on jogui droit heɓde hen wawa gollirde hen ko moƴƴi saabu gande mabɓe ɗe fof woni hen ko bonnata he woni hen kadi ko fewnata kono wawi har bonnude ko bonnata ko yo donc firti ko gande meɗen
e ko ɗum science en koni science mo anda ko science mo jaɓani wadde développé ko science mo gandanɗa hoore ma puntirɗen wonde moƴƴani kultirɗen sababude diineji mbimen moƴƴani banggueji fof e taw kamɓe ɓe jogui hono ɗum ɗon saabu ala fof mbawɗa yaade Europe walla leyɗe arabe ɓe mbiya aɗa bonniranɓe gandal maɗa ɓalel taw ɓe ngala hono ngal ɗo yo donc firti ko neɗɗo wima ko maɗa ko moƴƴani har rewi an ko am ko moƴƴi ko jahan ha ɓooya goppa ko ma ko jejjita ɗum ndewa e makko ha goɗɗoya tawa an ko hannoma ko ɗum woni ko jogui ko jiiɗa ruttanade ko maɗa ko tawa déjà ɗum majjirima homo kono foti yimɓe ɓe taniraɓe mumen e babiraɓe mumen e kayiraɓe mumen famille mumen maayi ne jogui gande ɗe gandanɗa hoore ma gande nafannoje gande cuurnoɗe guure mumen cuurnoɗe ɓesguji mumen e famille ji muɗumen cuurnoɗe leyɗele muɗumen kadnoɗe ɗumen gacce koyera yimɓe belsidi goppi mbiya wonde ɗum ɗo moƴƴani ay belsidi goppi ha ɓen ɗon jeehi maayi e jangguina ɗum hay goto ɓen kuuli wiyede wonde so maayi ko jeeyge natal saabu jogui ɗeɗo gande koɗe gande bonɗe gandal ala bongal woodi tan ko ngal bonnira ngal yo donc gande meɗen ko gande meɗen nangguen ha tiiɗa toppitoɗen ɗen ha tiiɗa ndentoɗen lorde e toñde yo lorde e toñde e lorde wondi e jaam e bone gondi alay saago jogoɗa ko jaam ko jogoɗa ko bone ko so tawi neɗɗo wino adda e maɗa bone o ndiwtoɗa ɗum jammo joguiɗa o misil maɗa o sa felli kam mbiɗa jogui anti misil mi bonno gandal maɗa ngal walla mi rutta e maɗa misil ma natta e maɗa janggo kula ndentoɗa mbasa wattude goɗɗo jiiɗo wasa wattude yo ɗum woni gandal ko nafata donc gandal e ngal birningal ngal gandal ɓaleyal ko gandal fof gandal tan yo kala innamaɗen foti ƴewde toppito e gandal muɗum nangga hen ha tiiɗa wasa lordude wasa toñirde gasi gandal sa lordani a toñirani tawi kanko nafoore mbaɗirɗa ɗum hay bakkar goto wata hebdeno bakkar woni gandal tan ko gandal jeddowal Allah gandal ngal ganduɗa hoorema ngal gomɗinani Allah gandal ngal ganduɗa hoore ma aɗa lorda ɗum yimɓe ko ngal woni gandal bongal gandal noon gandal fof gandal origine mum ko nafde nde yo so tawi noon bonnirama gandi ɗum koye neɗɗo o personnel woni kono ɗum wona e gandal he woni ko neɗɗo o woni moƴƴani wona gandal ngal woni moƴƴani yo ɗeɗo gande ɗe gollirten woni gande meɗen ɗe mbiyeten ɗeɗo gande moƴƴani walla yimɓe mbimen ɗe gande ɗe moƴƴani e ndaare hakkude Firawna e Moussa e Firawna naɓe nde ɓe cali woppude e leñol israiliyankoɓe yalta nokku maɓɓe o Moussa nawta ɗumen Kanhana leydi muɗumen immo e jimadi maɓɓe nde ɓe cali nde jomiraɗo nelde maɓɓe jayiyaji kewɗi paaɗi watti hay sa yari ndiyam tan gufata ko faabo e noodi sa nimi maayo tan noodi nangat yimɓe ne ñamana mbara e gese maɓɓe fof jor tenkene garana ñama leɗɗe maɓɓe e gaweje maɓɓe battinadde ha nder wuuro buubi gare maɓɓe batti fidde ɓe gandanɗa hoore maɓɓe dafa e dendagal kala jayiyaji gare maɓɓe ndiyameje maɓɓe gonti ƴiƴameje joni noon ngal ɗo gandal ko jomiraɗo waɗi ɗum e maɓɓe kono ngal ɗo gandal jomiraɗo rokki ɗum neɗɗo won yimɓe ne mbawi gandanɗa hoore ma e wuuro moɗon kala londe ñoɗɗa tawa faburum toon eɗen gandi won yimɓe jogui ɗe ɗon gande Afrique naɓe ɓaleɓe fof jogui ɗum ɗon wuuro ndiyam no wawi wattede ƴiƴam neɗɗo no wawi nelde tenki e buubi gandanɗa hoore ma ñaaki mi yi yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma neɗɗo goto nanga commissariat ɗo e koreji amen waɗaɓe ɗo gandanɗa hoore ma ni on nangaka e commissariat kono noon ceerno o neldiɓe ko ñaaki ɓe donki toon joɗade haaɓe gandi hen woodi biɗoɓe ɗum ɗo son goppani on mo cokɗon ñaaki ɗi goppata moɗon ndeejo nde ɓe goppi waajo nde ñaaki ɗi way kono cayini hay ko dara heddaki ɗon yeehi ha laaɓi mi yi ceernaji moɓe nanggui ɓe gaddi ɓe mbaɗi ɗum caggal kaso kannara uddito hoore muɗum ɓe gandi hen ɓe kuuli ɓe mbi ko woni o yimi toñama ko noon toñum sinno ko min toñomoɗon tan mbiɗa jogui droit ɗoftade laamu ɓe jaltini ɓe goppimo yeehi haaju makko yo donc firti ko gande meɗen ɗe ɗeɗo de jomiraɗo aɗanno ina nelda ɗum e jayiyaji yimɓe ɓeeɗo toñannoɓe ɗi ngal gandal kadi e jomiraɗo en rokki ɗum innama aade joni noon en belsidima ɗen gande ha ustima e meɗen hannde en goppi yimɓe fof maayi ɓenni gandanɗa hoore ma en keɓani gande meɗen ko ɗum science mo gandanɗa hoore ma en koni mo en cuwa andude e mbaadi muɗum kono noon e so tawi en jaggui hen ha tiɗɗen en mbawi gollirde ɗum ko moƴƴi tan nafa en wooda ko gollirɗen ɗum enen dañane natirɗe aduna kuule ɗen hen kerse ɗen hen mbattore ɗen hen yo donc ɗum ɗo wonno chronique ñalawma meɗen hannde ko gande meɗen